ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen ganduɗi ka jontaɗo ha koni Koorka nga machallah an kam Koorka ma jaɓama walla yallah hande noon ramtoye ɓoccoɗe ko ari wasi keso pul yalti jiiɗa e eɗen joguinomi adana ɗe ay ɗeɗo so tawi ko debbo sene ñama ɗum jibinta tan ko funeɓe tawi ko desa ɗo so tawi mo resa ko a yawat dañde goɗɗo so tawi kadi ko gorko soodi ɗum aɗa jogoto kattane cofta haqqille ma wela ko jiiɗɗa fo Allah rokkete tulla ɓurtidde waɗa hande wona hanki an tulla hanki a wulana hersane reɓɓori tan ɓoccode tati mi nodduma caɗɗa ɗo hade mi dogama paya ko worɓe an ko tawi an wawi ittude hakkille ma e worɓe an saɗa yeeye wona ɗum mbirnamoɗo aɗa min galle o ko hen jeeyami min no jiɗiri ɗon kam oɗon korsiniri kam ni tan yoni ala fof kon mbaɗanta ɗum ko tati tan heddino te ɓen tottino kam haalis maɓɓe gila heccaki mboɗo jogui kalis maɓɓe ko ɗum ɗon tahi kalɗo noon de mi nanide ɓe mbima ko ari yeyni e ar andu ko tottumama ko wona ɗum mi nodduma tan ɓe mbima tan tullay aɗa heɓa koɓe jofnata fayni yaafo wonta wadde min kon sehila kon wonta wadde hankkadi mi nangon toon hay somo garɗan ni mi nangon toon min fof kon ɗum tahi a soodani henki mi soodana gasi agam tullay ko mayentade wawno addandema sa wino kam yami additane tan mi additane jarani joni ko yeyam hen tan no foti temeɗɗi wacco ƴew ko toɗen wayden en tun ƴew jiiɗani ɓe annen amirama onon jarani muus koye galle ma gonɗa gandum no korirtani ne weli fotte golle lawol noon no korirtani ne weli de coggu temedere woni ɗon joni jaaha Amérique ɗeɗo ɓoccoɗe hunde foof nan ɗon ko ari wawi keso mbimami hunde foof nani hen min wonan ñamta ɓoccoɗe ye ɗum han kono ñamta ɓoccoɗe ne moƴƴi kono noon ramto en mbaɗi ɗi jawte
aɗa min kami jagguɗo kami nanguro enen jiidi yummoye baaba koye galle moɗon he jeeyaɓe wodike kono noon miñe o konko mbaɗi sikki tan konko wonnani rafise miñomo mi meeɗa yiide neɗɗo ñakkirɗo ni joom kolito ko tawa wawani no mbaɗa ni machallah mbaɗa yontere yidde hoore ma e andude hoore ma ni taw momi ko galle fittore toon ƴeew o yennete o ƴettete o fiyete ala fof ko wattani hande o yawnora ɗum taw mom ɗum omo jooyi guppal ngal ganduɗa cumci ha yimɓe sappo mbawa ɗum guppude hande mbimami toon gummimi ni wona toon ƴettan joni hijjam ami mbaɗa fayde kolito ɗon taw mo mbima min yimo ni mbimomi kolito a wuppat o wi kam e te guppol ngol Allah mo no seedi ceerno moɗo wimo ko har min ɓinguelam harmina gallam kammina ko mi haalani tekkam o wi tan mo guppa te aɗa mbi tekke kangal wuppu ɗum ko erreur aɗa wawi hannorede par ce que ɓe mbi hay kangaɗo so tappima aɗa foti ɗum tappitade so ɗum ala hagede ala fof kadi ko ɓeydi kam mettu sowona sabonoraɗo ceerno moɗi koloyo sabonor mo gonto ɗum ɗo baɗɗo bamde on ganduɗa hennene hay kootinan hen waɗa coppi o nan memi ɗon ƴew o namde ndiyam noon min gam jaltude galle o kolito mba sikki tan kolito sellaji waɗa de aɗɗori hendu coppi ɗi tan salamu aleykum a wawade tullahi ɗo ñodda sawar sini ta mbaɗɗa subaka jonkaɗan noon ay kolka hay muusi seerata kolito nder gonnoɗa eyi oɗo gonno tisbar yoni wallahi tisbar yoni ken kam salliwɗa juula tan leli tan pourtant rama onon kon rimɓe de ko iwde moƴƴiri gummi ɗon Allah mono seedi ƴeewowo dimo tan ha are galle moɗon o yo nangu aɗa ɓe mbi saɗa yaaha makka awre nelaɗo tan rutto onon ko yimɓe moƴƴuɓe tami haalanma noon ay neɗɗo wona joguima tan a yaade muɗum waasi a woppi ɗum selli a yaade muɗum ñawi a woppi ɗum ala onon kon rimɓe de kon yimɓe moƴƴuɓe Allah mono seedi tula ɓeɗa anda yimɓe koye porɗum an ko tawi tan a mettata fiɗo suba goto jaaha koye haajuma surtout e nder Koorka an a haali ko wona haajuma ha Koorka ari pota ƴettude pose kam ha tullani pourtant penalam ɓe fof de Koorka ƴeyaka hen de maaro mi faydu moye guppowo tan aɓe gaybodiri temi leƴƴi tan guppowo koɗɗo galle sosoɓe o an moɗo joni ko ñaami ha kadi ƴetta guppowo mi leƴƴimo tan kam leƴƴiɗo a yetti ko galle ha ngaɓe jimmiɗa jarani maɓe daɓɓoɗo hen mi yaha mi yeeya ƴeewa kaccari wonɗo ɗo o wino yam addamo ɓoccode mi anda fof ko tulla e woni hen an ko ni tan aɗa sorsorto tan galleji janal ɗa haala ko wona haajuma mbaɗa andi kam hiiƴimade mbawɗen samminede e laabi gertoɗe ɗoɗe gertoɗe ala ɗo caggal hanki kalis mo toɗɗa kam Allah koko hoddiri kalis o koko majjirim eyyi ɗum tawi hande kam wawma wadde livré gertoɗe manda noon ñande wonde garami wonma livré e joni bammoɗo min so kalis majji min kalanta ɗum kalis o koye junggam majji walla koye jungo ma majji min waɗi erreur mo mbanmi o nda guilata ara mi fonnomo wiide woppu ha janggo saɗa ara mi totta kam kalis eyyi ɗum ne wawno wonde so majji e junggam guila mi haalani noon on ide aɗa fonno ɗum jogade caggal noon kalis o majji manda seekam min wawama wadde livré gertoɗe joni kalɗa ko joni kalɗa kay ay kalis o noon o majjani ko ceekaɗo saabu noon galle hangaɓe kam so neɗɗo reppi ha adde galle hangaɓe kalis en anduno kalis muɗum seeke kono min noon taw kon wowɓe segde kalisaji kalisam o sekortaki ni kam ujunnaje 4 weeɓani hande e Sénégal ka ganduɗo min mbaɗi hamin liggi minene min gone tourde famille amen en nduɗo lewru Koorka ɗo wayi muusini mi ara haɗo bammoɗe mi itanma gueɗal mi yiɗa dugde ma aisata he tour famille sa wona fala forcé ɓe ñama li rokkam nofruma keɗɗani ko mbaɗɗa ɗo ngo yeeso no fano nane foni hanani aɗa furɗinde e koyɗaɗa wayno gonɗo e tarɓal dabbude
Musa ala kam keram non jiloyɗa kalde papa e koyɗe ma Musa kam non eyyi min mi haalni Musa kam guesoɗam cohlumi mba kaalisam Musa kam non ani kaalis ni mi sohlani mi addi ha ɗo hanki kaalisam min mi waɗimo commande mbiɗa kam aɗa jogui eyyi sa andino ala guertoɗo mbiya kam ala walla kam aɗa andu noon joguiɗa ko kangal ceeko o kaalisaji kalna kam tawi noon kon hangaɓe kon waɗɓe kata kayna mon taw ɗo min komin kaɓɓiɗo ceeldi mbeɗa waɗi safroɓam ɗum de tawi bama waɗi disparaître eyyi so yiɗi ayɗi konngol ko jiɗɗa fof kaala ko jiɗɗa fof kaala guesoɗe tan namdima mbiya kam mbaɗe liɗi yebboji an minen jogo tuuramen famille min gone lewru korka teddunuri min poti teddinde yimɓe allah ne teddiniri yimɓe lewru kor gara bammori mbiya min mbaɗa yebboji holno fawɗa ɗum te ko kaalisam gaddumi a teddinani hoore ma sa teddinino hoore ma saabu kaalis ne koye teddugal allah jeeya allah rokkirani yimɓe kaalis pour yo ha dottu hangaɓe ne ceeka kaalis ham wonono a guertoɗe komi garoje koɗe garoje kay walla mi adda ɗo tedda paɗe en fima ha fukka jogo ma ha bone perde ma gendarmerie Thiaroye min mi yawi gendarmerie Thiaroye fadam ha ɗo fadam ɗo minen addayma tedda paɗe en joni ɓe fimaɗo ha bone ya gendarmerie Thiaroye walla jaha tig sa haala mbiya aɗa furdine aɗa ƴetto min gila garmi galle mon tawmi a ƴetto bamma gandum ka puuy gilan nanmi galle mon tawmi a ƴetto bamma gandum a ƴoƴani allah akbar ɗum fof fittoɗi ko fayi kam ɗum fof fittoɗi ko fayi kam ala min kala jawiɗo kam tan a grâce de fittoɗi ko yo ya ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS njehen